Eyi, jam Allah hiira mon, jam Allah hiira mon, musidɓe tedduɓe. Musidɓe tedduɓe, tellorooɓe e dental meɗen Du'a Pulaar Ɓaleejo Samba, tolno nayi. Hannde ko 16 lewru duujal, hitaande 2026. Taro leñol kala e pinal mum. Ene, leñol noon jeyaa ko e cuɗaali, pinal, njaafoɗon, jeyaa ko e pinal, ko e cuɗaali leñol. Cuɗaali noon ko ma toppire, yarne, waasa firde, walla waasa majjude. Banndiraaɓe, holno toppitortoɗen ndii ɗoo cuɗaari leñol ngarɗo? Mbele ndi nawetee ko, mbele ko mbayla ndi nawetee? Alaa, ndii ɗoo mbayla, ndii ɗoo cuɗaari jeyaaka e cuɗaaji naweteeɗe mbayla. Ndii ɗoo jeyaa ko e cuɗaaji janngeteeɗe, ndesndee binndol, ɗo majjataa, maayataa haa abada. Banndiraaɓe tedduɓe, ngaree njanngen ɗemngal men, mbitten ngal, mbinndan ngal. Nde keɓen nafoore maggal, paamen. Ɓeen wiyooɓe, ko janngi Pulaar alaa ko nafata, ko e majjere ɓurnde fof bonde ɓe ngoni. Ko e dunduure ɓurnde sukkude, ɓurnde ñanngude e ñaadde ɓe ngoni. Sabu so neɗɗo wii alaa ko ɗemngal mum nafata, ɗoon majjere waawaa ɗoon yawtude. Paamen wonde alaa ɓurɓe en pinal walla ñeeñal, woodi tan ko ɓe ɓurɗen to pinal, ñeeñal, ganndal, jaambaraagal, mbaadi fof ko e men fuɗɗi enen Fulɓe. Wadde paamen, eɗen njogii ko en paarnoroo haa abada. E nder ko min teskii noon, min mbetti, min tawi ko heewi wayliima e fina tawa men. Holko saabii ɗum? Mbele eɗen nganndi yoga e aadaaji men hannde majji? Ƴeew ɗo duufel, waatara, baambugel, suudu suuɗungel, gullu, tabbu, woppaama, yiyataake. E nder galleeji, wori, teŋu, gude, huɓɓooje, sukaaɓe njaha e nder galleeji, ina njima. Ɗum noon, en mbiɗen majji yiyataake. E nder galleeji men, wori, teŋu, gude ɓiɗɗooje, sukaaɓe njaha e galleeji ina njima, ngarda e innde cukalel e nder galle, ina mbiya, "Min ngari ɗo han, ngari ɗo e cellal, miɗen ngaddi beɗi kaŋŋe e kaalis, haa kaariyel jufto resa, so ko gorko, so debbo, wiya, haa kaariyel jufto rese." Ɗo ɗe geɗe fof hannde ustiima, yoga heen ni mbiyen majji. Mbele ɗum so jokki, leñol waasata ngal mum e ngalu mum? Banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, renndaaɓe nguurndam, ngaree celen wiyde, alaa ko nafata. Joljole ɗe keewi, ndeenoɗen hade men jolde ɗo en mbaawaa suutaade, mboomoɗen. Walli Fabulaay Mawliidu Ba, Kuɗol Mamadou Ba. Eyi, ɗum no waɗde, bisimilla mon e taro ngo. Eɓɗen ɗum tarde taroyki ngo, caggal ɗum, so waɗi cugge cagge, ma en na ngartu e to bannge naamde. E on sahaa mbaawen jokkude golle. En calmini fof, en njuuriima. Duɗal Pulaar Ɓaleejo Samba, tolno nayi, ñande 16 duujal 2026, taro. Leñol kala e pinal mum. Pinal noon jeyaa ko e cuɗaari leñol. Cuɗaari noon ko ma toppitee, yarnee, waasa firde walla waasa majjude. Banndiraaɓe, holno toppitortoɗen ndii ɗoo cuɗaari leñol? Holno toppitortoɗen ndii ɗoo cuɗaari leñol ngarɗundi? Mbele ko mbayla ndi nawetee? Alaa, ndii ɗoo cuɗaari jeyaaka e cuɗaaje naweteeɗe mbayla. Ndii ɗoo jeyaa ko e cuɗaaje janngeteeɗe, ndesndee binndol, ɗo majjataa, maayataa haa abada. Banndiraaɓe tedduɓe, ngaree njanngen ɗemngal men, mbitten ngal, mbinden ngal, nde keɓen nafoore maggal, paamen. Ɓeen wiyooɓe, jaŋde Pulaar alaa ko nafata, ko e majjere ɓurnde fof bonde ɓe ngoni. Ko e dunduru ɓurnde sukkude, ɓurnde ñanngude e ñaadde ɓe ngoni. Sabu so neɗɗo wii alaa ko ɗemngal mum nafata, ɗoon majjere waawaa ɗoon yawtude. Paamen wonde alaa ɓurɓe en pinal walla ñeeñal, woodi tan ko ɓe ɓurɗen to pinal, ñeeñal, ganndal, jaambaraagal. Mbaadi fof ko emen fuɗɗi, enen Fulɓe. Wadde paamen, eɗen njogii ko eɗen paarnoroo haa abada. E nder ko min teskii noon, min mbitti, min tawi ko heewi wayliima e finaa tawaa men. Holko saabii ɗum? Mbele eɗen nganndi yoga e aadaaji men hannde majjii? Ƴeew to Dufel, Watara, Maabungel, Cuuɗɗongel, Gullu, Tabu woppaama, yeetaaki. E nder galleeji, Wori, Tenngo, Gude, Ɓiɗooje, sukaaɓe njaha e galleeji ine njima, ngarda innde cukalel e nder galle ine mbiya, "Min ngarii ɗo cellal, miɗen ngaddi beɗi kaŋŋe e kaalis haa kaariyel diwtoo, resa." So ko gorko, so ko debbo, ɓe mbiya, "Haa kaariyel diwtee, resee." Ɗee ɗoo geɗe fof hannde ustiima, yoga heen ni mbiyen majjii. Mbele ɗum so jokkii leñol waasataa ngal mum e ngalu mum? Banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, renndaaɓe nguurndam, ngaree celen e wiyde, alaa ko nafata. Jolle ɗe keewi. Ndeenoɗen hade men jolde ɗo en mbaawaa suutaade. Mooboɗen. Wallif Abdullahi Mooliiɗo Ba, Kulol Ceerno Mamadou Mané. Duɗal Pulaar Ɓalel Samb, tolno 4, ñande 16 duujal, hitaande 2026. Tara leñol kala e pinal mum. Pinal noon jeyaa ko e cuɗaari leñol. Cuɗaari noon ko maa toppitee, yarnee, waasa firde walla waasa majjude. Banndiraaɓe, holno toppitirtoɗen ndii ɗoo cuɗaari leñol ŋarɗundi? Mbele ko mbayla ndi nawetee? Alaa, ndii ɗoo cuɗaari jeyaa ko e cuɗaaji naweteeɗe mbayla. Ndii ɗoo jeyaa ko e cuɗaaji janngateeɗe. Desde binndol ɗo majjataa maayataa haa abada. Banndiraaɓe tedduɓe, ngaree njanngen ɗemngal men, mbitten ngal, mbinnden ngal, nde keɓen nafoore maggal. Paamen ɓeen wiyooɓe, jaŋde Pulaar alaa ko nafata, ko e majjere ɓurnde fof bonde ɓe ngoni. Ko e dunduuru ɓurndu sukkude, ɓurnde ñanngude e ñaadde ɓe ngoni. Sabu so neɗɗo wii alaa ko ɗemngal muuɗum nafata, ɗoon majjere waawaa ɗoon yawtude. Paamen wonde alaa ɓurɓe en pinal walla ñeeñal, woodi tan ko ɓe ɓurɗen to pinal, ñeeñal, ganndal, jaambaraagal. Mbaadi fof ko e men fuɗɗii, enen Fulɓe. Wadde paamen eɗen njogii ko eɗen paarnoroo haa abada. E nder ko min teskii noon, min mbitti, min tawi ko heewi wayliima e finaa tawaa men. Holko saabii ɗum? Mbele eɗen nganndi yoga e aadaaji men hannde majjii? Ƴeewen to Duufel, Waatara, Maabungel, Cuuɗungel, Ngullo, Tabbu, woppaama, yeetaaki. E nder galleeji, Wori, Tengo, guɗe ɓiɗooji. Sukaaɓe yahde e galleeji ina njima, ngarda. Innde cukalel e nder galle ina mbiya, "Min ngari ɗo cellal. Miɗen ngaddi beɗi kaŋŋe e kaalis, haa kaariyel resa." So ko gorko, so ko debbo, ɓe mbiya, "Haa kaariyel resee." Ɗee ɗoo geɗe fof hannde ustiima. Yoga heen ni mbiyen majjii. Mbele ɗum so jokkii leñol waasataa ngal mum e ngalu mum? Banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe renndaaɓe nguurndam, ngaree celen e wiyde, "Eh, alaa ko nafata." Joljole ɗe keewi, ndeenoɗen haade meɗen jolde ɗo en mbaawaa suutaade mboomoɗen. Wallif Abdullahi Mawlidu Ba, Fuɗol Mamadou Mané. Taro, leñol kala e pinal mum. Pinal noon jeyaa ko e cuɗaari leñol. Cuɗaari noon ko maa toppitee, yarnee, waasa firde walla waasa majjude. Banndiraaɓe, holno toppitortoɗen ndii ɗoo cuɗaari leñol ŋarɗundi? Mbela ko mbayla ndi nawetee? Alaa, ndii ɗoo cuɗaari jeyaaka e cuɗaaje naweteeɗe mbayla. Ndii ɗoo jeyaa ko e cuɗaaje janngeteeɗe, ndesndee binndol ɗo majjataa, maayataa haa abada. Banndiraaɓe tedduɓe, ngaree njanngen ɗemngal men, mbitten ngal, mbinnden ngal, nde keɓen nafoore maggal. Paamen ɓeen wiyooɓe jaŋde Pulaar alaa ko nafata, ko e majjere ɓurnde fof bonde ɓe ngoni. Ko e dunduure ɓurnde sukkude, ɓurnde ñanngude e ñaadde ɓe ngoni. Sabu so neɗɗo wiyii alaa ko ɗemngal mum nafata, ɗoon majjere waawaa ɗoon yawtude. Paamen wonde alaa ɓurɓe en pinal walla ñeeñal, woodi tan ko ɓe ɓurɗen to pinal, ñeeñal, ganndal, jaambaraagal, mbaadi fof ko e men fuɗɗii enen Fulɓe. Waɗde paamen, eɗen njogii ko eɗen paarnoroo haa abada. E nder ko min teskii noon, min mbitti, min tawi ko heewi wayliima e finaa tawaa men. Holko saabii ɗum? Mbele eɗen nganndi yoga e aadaaji men hannde majjii, ƴeewto duufel, waatara, maa buungel, cuuɗo cuuɗongel, ngullu, gullu, tabbu, woppaama, yiyetaake. E nder galleeji, wori, tengo, gude, ɓiɗɗooje, sukaaɓe e yahde galleeji ina njima, ngarda innde cukalel e nder galle ina mbiya, "Min ngarii ɗo cellal, min ngaddii beɗi kaŋŋe e kaalis, haa kaariyel diwtoo." So gorko, so debbo, ɓe mbiya, "Haa kaariyel diwtee." Ɗee ɗoo geɗe fof hannde ustiima, yoga heen nii mbiyen majjii. Mbele ɗum so jokkii leñol waasataa ngal mum e ngalu mum? Banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe renndaaɓe nguurndam, ngaree celen e wiyde, "Eh, alaa ko nafata." Joljole ɗe keewii, ndeenoɗen hade men jolde ɗo en mbaawaa suutaade mboomoɗen. Wallifo Abdullahi Mawlidu Ba, Ceerno Mamadou Mané. Ɗum noon en calminii fof, en njuuriima. En calminii denndaangal mo tonngo ɗum tonngiiɗo. Ɗum noon, so tawii en ngartii to bannge naamndal, holko winndannde nde haalata? Holko winndannde nde janngotoo? E gooto fof no addude e miijo mum caggal nde tari. Caggal ɗum, naamndal meɗen ɗimmal ko holko woni cuɗaari leñol? Cuɗaari leñol ko holɗum? Eyi, ɗum noon en calminii fof, en njuuriima, calminii denndaangal mo tonngo ɗum tonngiiɗo. Eyi, en calminaama, Ceerno Mamadou Mané. E winndannde haalta ko haala pinal. Eyi, nde haalta ko haala pinal meɗen pinal Fulɓe. Nande haala ko faati pinal. E tiitoonde eɗen mbaawi wiyde pinal Fulɓe. Ewa, naamndal ɗimmal ngal, cuɗaari leñol ko pinal mum. Eyi, ko noon e naamndal ɗimmal ngal, cuɗaari leñol ko ɗum pinal, fawaade e winndannde nde ɗo. E pinal ɗum jeyaa ko e cuɗaari leñol. Waawi waɗde goɗɗum, kono fawaade e nde ɗo winndannde, ko ɗum nde hollirta. Pinal jeyaa ko e cuɗaari leñol. Eyi, Ceerno, ko noon, machallah. Eyi, cuɗaari leñol ko pinal mum, e aadaaji mum. Eyi, ko ɗum woni cuɗaari leñol. Eyi, bannge naamndal ɗiɗaɓal ngal, e cuɗaari woni ko ñaantata, ko ñaantude. E woni, woodi heen cuɗaari bannge mbayla, ne woodi kadi cuɗaari kadi, woni pinal. E pinal ne kadi ko cuɗaari leñol. Sabu leñol fof ne waɗi pinal muɗum, waɗde ne waɗi cuɗaari muɗum. Eyi, ko ɗum kam woni ko paamɗen heen. Eyi, Ceerno Mané, cuɗaari leñol ko pine mum e aadaaji muɗum, ko nanndi heen. Ko wonaa ɗum ko e naamndal meɗen tataɓal, mbele aɗa goongɗini on mbiyooɓe ngannduɗaa ete janngude ɗemngal Pulaar nafata, mbele aɗa goongɗini ɗum, so tawii eey walla alaa, hokku heen dalil. Ɗum noon en calminii fof, en njuuriima, calminii denndaangal mo tonngoode mum tonngiiɗo. Ko wonaa ɗum ko, so tawii en ngartii to bannge naamndal meɗen gadanal, mbiɗa wonde holko winndannde haalata? Winndannde haalata ko ɗemngal kala e pinal mum, walla mbiyen leñol kala e pinal mum. So tawii en kaalii haala leñol noon, enen haade kono Fulɓe kaalten ko haala pinal leñol Fulɓe. Wadde ko ɗoon ɓuri yaajnaade e nder ndi ɗoon mbaadi. Nde tawnoo leñol kala ene jogii pinal muɗum keeringal. Eyi, pinal muɗum keeringal, firti ngannduɗaa e leñol kala e pinal mum. Wadde enen njaajnoɗen koye leñol Fulɓe, nde tawnoo ko ɗum woni ko njanngeten, ɗum woni ko kaaleten, ɗum woni kadi ngannduɗaa ko ngollirten, walla ni ngannduɗaa ko kumtirten haajuuji men. Eyi, ɗum noon wadde so tawii en ngartii e naamndal meɗen ɗimmal, mbiɗen wonde o holko woni cuɗaari leñol? Sabu eɗen nganndi so wiyaama cuɗaari leñol ko pinal. Pinal noon ina soomi ngannduɗaa e geɗe keewɗe. Wonko soomi e nder muɗum tigi rigi, gila e ko mbiyeten fina tawa, walla coñce, walla ni ngannduɗaa e geɗe baaɗe noon. Eyi, pinal ina soomi geɗe keewɗe, ko mbiyeten wonde fina tawa, walla ni ngannduɗaa coñce ngannduɗaa e ko nanndi heen. Wadde geɗe keewɗe nannda ina coomi e nder pinal. Ɗo haalata ko haala ko geɗe ngannduɗaa e, walla mbiyen pinal, walla ni pine, tawro keɓreteeɗo ko hakkunde hunuko e nofru. Firti ngannduɗaa e ko faate suudu suuɗoondu walla de pijirlooji ngannduɗaa pijeteeɗi e nder dingire meɗen. Ko sukaaɓe keewi fijirde ko nanndi heen. Firti ko jaŋde dingiral no paamirten. Wadde ɗee ɗoo geɗe fof koye dingiral tawetee. E nder galleeji ɗi noon, e nder oon sahaa, o haali ko haa faate bannge tiŋu, faali ko wayno wuri e ko nanndi heen geɗe, no wiyetee gude ɓiɗɗooje, walla ko nanndi heen. E ɗum ɗo kadi oon sahaa jangtiima ɗum heen. Ɗum ɗo ko nder galleeji meɗen. Kono e nder dingire ɗi, oon sahaa tawetee toon ngannduɗaa ko suudu suuɗoongel, bamngel e ko nanndi heen, geɗe keewɗe baaɗe noon, pijirlooji ɗi ɗoon fof tawetee ko nder. Wadde mbiyen ɗum toon école ngannduɗaa ete mawɗo o, ko toon heɓetee to bannge dingiral to. Eyi, caggal noon nde yimɓe tan kadi tampi e oon sahaa, njotto nder galleeji hina mbaɗa teŋu, na mbaɗa wuri, no waɗa ngada ngannduɗaa ete daamuuji walla ko nanndi e geɗe keewɗe. Firti ɗum ɗo fof eɗen nganndi won ko soomi heen haa heewi e pinal. Wadde noon, e nder ndi ɗo mbaadi, e naamndal meɗen tataɓal, Ɓeen wiyooɓe ngannduɗaa holko janngi ɗemngal Pulaar, walla ni holko janngi ɗemngal, janngude ɗemngal nafata. Eyi, ɗum no mbiɗon ni, enen kam en njaadaani heen. Nde tawnoo neɗɗo ko ɗemngal, sabu ko ɗemngal reeni leñol, ko ɗemngal, so tawi ɗemngal wuuri, leñol wuurat, so tawi ɗemngal maayi, leñol maayat. Wadde noon, ɗemngal so waawi ngannduɗaa e janngeede, ɓeydat ɗum ko semmbe, ɓeydat ɗum ngannduɗaa e ko doole, ɓeydat ɗum ko ngannduɗaa e tigi rigi ko waawde jogaade ngannduɗaa e mbaadi laaɓtude e nder renndo ngo. E teska e ɗemngal Pulaar eɗen nganndi waɗi ko 32 alkulal. Ɗemɗe winndere nde fof mi sikka so tawii na won keɓtingal ngal woodaani. Eyi, ɗemɗe winndere nde fof ko kanngal gootal heɓi dañde heen waɗde 32 alkulal. Ɗemɗe winndere nde fof so tawii en nduttiima ko kanngal gootal waawi joopaade laabi 23. On sahaa ne waawi toɗɗaade kadi laabi 23. Wadde noon saabi ɗum ko galɗugol maggal e nder ndiɗon mbaadi. Wadde noon kala ko waawi janngeede e ɗemɗe keddiiɗe ɗe ene heɓo e maggal. Ndeen noon wadde janngude ɗemngal muɗum wonaa teti. Kadi ko huunde fotnde wonde. Sabu so tawii a waawii ɗemɗe janane, yo taw aɗa reeni ngal ma. Ngal ma yo taw e ngal hisi. Ɓuri bonde fof e on sahaa, neɗɗo haɗaaka janngude ɗemɗe janane. Kono noon so tawii waawii dañeede kam, janngude ɗemngal muɗum ko huunde haande. Sabu gila to bannge binndol haa to bannge ɗemngal ngal, e lelngo muɗum, e mbaadi muɗum. Ɗeeɗo geɗe fof ina tawe e maggal. So tawii a hisnii ngal ma noon, ko heddi ko hankadi ko ɗemɗe ɗe keddiiɗe ɗe, on sahaa ɗeen ko liggorteeɗe, walla ni ko ballikintooɗe, walla ko nanndi heen. Firti ko kuutorteeɗe tan e on sahaa, mbele mbaawaa ngannduɗaa e yettinde faandaare ma e nder ndiɗon mbaadi. Wadde noon, janngude ɗemngal mum ko huunde haande, nde tawnoo eɗen nganndi ɗemngal ko huunde mawnde e neɗɗo. Sabu tawi ɗemngal ngal, so ngal wuuri, leñol ngol wuurat, so ngal maayi kadi, leñol ngol maayat. Wadde noon, ɗemngal ko huunde mawnde. Sabu so tawi en ƴeewi hannde e nder renndooji meɗen, geɗe keewɗe ina keewi addeede to bannge ngannduɗaa hono fina tawaaji meɗen. Mbele neɗɗo foti ko hollirde ko e mbaadi muɗum to bannge renndo, walla hollirta ko jogaade muɗum hinere, walla jogaade muɗum jawdi, walla ko nanndi heen. Haade ngonɗaa koye hollirde hoore ma, anndude yimɓe ɓe ngannduɗaa ko holi aan, mi sikku tan ko huutoraade ɗemngal ngal ɓuri. Eey, ko huutoraade ɗemngal ngal ɓuri. Ko ɗemngal woni wonki leñol. Ɗemngal woni wonki leñol. Kadi ɗemngal muynetaake, janngete. Eey, ɗemngal muynetaake, janngete. Nde tawnoo so tawii a anndi goonga ni, hannde aɗa fina, jibinoɗaa e nder leñol Fulɓe, yeru. E on sahaa, jibinoɗaa e maggal, mawnaa, wonaa haalde ngal e ko nanndi heen. Ene moƴƴi, ko goonga, nde tawnoo ko e maggol njibiɗaa, ko heen muynuɗaa, ko heen, kono noon wonaa ɗemngal ngal muynuɗaa, alaa, ko kosam tan muynuɗaa. Bon, heddoto noon, suka ina waawi heɓde ngannduɗaa alkule walla heɓa kelme ngannduɗaa gila ina watti hakkille, gila ndeen on sahaa wona e reende ɗum, e on sahaa haa mawna mawnoyde heen, waawa ɗemngal ngal. E kono noon ko ɓuri laaɓtude ko janngude ɗemngal ngal ko huunde moƴƴere, nde tawnoo ma anndu hol teddeendi ɗemngal ngal, hol ko soomi e nder maggal tigi rigi, hol ko ngal moofti to bannge pinal, to bannge ngannduɗaa geɗe goɗɗe, ganndal e ko nanndi heen. Wadde noon ko huunde wonde faayiida. Mbaɗen feere njanngen ɗemngal men, ko ɗum woni ko laaɓti ko, laaɓti ko ceerno, ko ajiɓɓe mbiya. Ɗum woni ko laaɓti ko ceerno. No mi salmini on, mi juurima, mi salmini denndaangal mo tonngo ɗum tonngiɗo. Ɗum noon, jooni jooni o ma en tellin winndannde meɗen hannde, e on sahaa etoɗen ɗum tarde tar regingo. Caggal ɗum, so tawi waɗi coggi e cagge walla kala jogiiɗo heen naamndal, e bisimilla muɗum. Eɗen ketti, calmini fof noon en njuuriima. Eyi, ɗum noon, jam Allah hiire mon, jam Allah hiire mon, musidɓe tedduɓe. E dental meɗen Duɗal Pulaar Abba Alhaji Samba, tolno nayi. Hannde ko 16 lewru duujal, hitaande 2026, winndannde meɗen 23. E winndannde meɗen hannde ko ko wiyetee ɗaɗol juutnungol. Ɗaɗol juutnungol mbiɗen wonde ko ɓeydi ine peccoo e pecce ɗiɗi. Goo, ɓeydol ko wonaa gollal e ɓeydol gollal. Goo, ɓeydol ko wonaa gollal. Yeru, ɓal ɓeydi eewol, ɓal ɓeydi eejo, woni ɓaleejo, ɓal ɓeydi eeri, woni ɓaleeri. Ɗum ɗo ko innde sifa. Innde sifa. Dan ɓeydi eewol, dan ɓeydi eejo, dan ɓeydi eeri, woni ndaneeri. Wadde noon, danewol, daneejo, ndaneeri. Ɗum ɗo ko innde sifa. Ɗiɗi, ɓeydol gollal. Yeru, ñaam ɓeydi oowo, ñaam ɓeydi gol. Ɗum ɗo ko innde. Ñaam ɓeydi de, woni ñaamde. Ñaam ɓeydi at, woni ñaamat. Ñaam ɓeydi ii, woni ñaamii. Ɗum ɗo ko gollal. Ɓeydol gollal ina renndini pecce ɗiɗi. Goo, ɓeydol innde. Ɗiɗi, ɓeydol gollal. Ɓeydol innde. Innde waɗi ko feccere wootere. Ndeen woni ɓeydol innde tan. Ɓeydol ine heɓoo so tawii en ɓeydii e ɗaɗol innde nde kelmon ngoɗkon, oon tuma keɓen ɗaɗol goɗngol, woni ɗaɗol juutnungol. Koon kelmon mbiyetee ko ngollinoowon. Yeru, ɓal ɓeydi wa, ɓeydi ude, woni ɓawlude, walla ɓalwude. Ɓal ɓeydi wa, ɓeydi at, woni ɓalwat. Ɓal ɓeydi wa, ɓeydi ii, woni ɓalwi. Tesko no moƴƴi. Ɓalwa wiyetee ko ɗaɗol juutnungol. Wa wiyetee ko gollinoowel. So wa ardiima la, wiyetee ko baptême. Ɗaɗol sifa. Ɗaɗol sifa ina waawi wonde ɗaɗol gollal, ina waawi wonde ɗaɗol ko wonaa gollal. So wonii ɗaɗol gollal, angol waawi jogaade eddaaji ɓeyde fof. Ɓeydol gollal, ɓeydol sifa e ɓeydol innde. Ɓeydol sifa, yeru, boɗeejo, boɗ ɓeydi eejo, boɗ ɓeydi eejum, boɗ ɓeydi eeri, woni mboɗeeri. Jooɗɗo, jooɗ ɓeydi ol, ɓeydi gol, jooɗ ɓeydi ndam, e jooɗ ɓeydi de, woni yooɗde. Ɗaɗol ko wonaa gollal noon, waawaa jaɓɓaade ɓeydol gollal. So tawii, so wonaa nde ɓeyda gollinoowel, e oon tuma, ngool ɗaɗol wonta ɗaɗol gollal. Ngool ɗaɗol ɓeydongol gollinoowel wiyetee ko ɗaɗol juutnungol. Yeru, innde e gollal. Neɗɗo, neɗɗidde, debbo, rewɗidde, ɓoccoonde, ɓoccolinde, boɗeejo, wojjude. Gollinoowon kon ko ɗa, ɗa, olin e ja. Tesko no moƴƴi. Gollinoowel rewata ko e ɗaɗol. Gollinoowel gollirta kelmere innde, watta ɗum gollal. No waɗde ko ɗo haaɗi, ko ɗo Mamadou Mara. Eyi, ɗum no waɗde bisimilla mooɗon e taro ngo. Erɗen ɗum tarde tarragingo, caggal ɗum so tawi waɗi cugge e cagge, walla kala jogiiɗo heen naamndal. Bisimilla mon. Mi salmini fof en jooɗi. En ceerno Aw nan teddude, machallah. Njawɗa ɗo eɗen njiɗi artude ndiɗo kelmeendi seeɗa. Min faamde ko njiɗi haalde walla ko nanndi heen. Woni duufel batara, maabungel, gulli, tabbu, ɓiɗɗooji. Eyi, a salminaama, a juuraama, ñaagana Allah moƴƴere. Kañum, mi anndaa o ko taw wonno, ɗo tawno eɗen nganndi Pulaar ene yaaji, haa teŋti kadi ngannduɗaa to bannge ko mbiyeten ngannduɗaa e hono ngaddinaaji. Eyi, sabu ko wayno duufel en, duufel, watara, ko nanndi heen, maabugel, gallu walla gullu walla tabbu. Gude ɓiɗɗooje. Gude ɓiɗɗooje kam eɗen nganndi nde tawno sukaaɓe rewɓe ene keewi fijirde ɗum. E on sahaa joomum fijirta ngannduɗaa e hono no wiyetee, waɗa mbaadi cukalel tan, e on sahaa ɓoorna ɗum comci, waɗa ɗum wujere o ko nanndi heen. Eyi, ɗum noon kam eɗen nganndi ɗum. Kono noon ko heddii ko ene gasa taw kono ngaddinaaji mbayi, ko wayno suuɗo suuɗoondu en, walla ngannduɗaa ete muumel siraaɗi en, walla maabugel. Maabugel kañum ko e joomum maabondirtu, woni maabondirtu. E on sahaa ngan maabondirtu ko fof heedata caggal goɗɗo on. E on sahaa joomum en na pooɗondira. Ɗum kam woni ko nganndumi. Ko heddii ko noon ko pijirlooji tan, pijirteeɗi e nder dingiral ne heewi, sabu waɗi ko wiyetee muumel siraaɗi en, yantude e geɗe keewɗe baaɗe noon. Ko wayno ngannduɗaa taarel en, yantude e ɗeɗo geɗe fof e on sahaa ngannduɗaa ete no mbaadiiji ille. E mbaadiiji ille ɗi noon ko fawaade e ngaddinaaji, no waɗi heen nokkuuji kañum en no keewide ko ene muumel siraaɗe walla ngannduɗaa ere hono taaro yirillo, walla taarel, walla ngannduɗaa ere hono ndugum, walla geɗe keewɗe baaɗe noon. Ɗeɗo geɗe fof ngannduɗaa ene gasa taw won no mbiyetee e nokkuuji goɗɗi ko jiidaani e ko no kaaldumi ni. Wadde noon ko hono noon ɗeɗon, kamɓe ko noon ɓe mbiyata ɗum to bannge nokkuuji walla diiwaan maɓɓe ko nanndi heen. Eyi, ɗum noon mi salminii on, mi juuriima. Wadde noon ene heewi tan ngannduɗaa ete geɗe ko mbiyeten ngaddinaaji ko. Kono ko teŋti ko kam, ɗeɗo geɗe fof ngannduɗaa ko geɗe pijirgooji e walla pijirteeɗe e nder dingiral. Pijirteeɗe e nder dingiral. Taw jiidaani ngannduɗaa e geɗe pijirteeɗe e nder galle ko wayno wuli en, teŋu en, wuuri en, e ko nanndi heen, daame en, e ko geɗe keewɗe baaɗe noon. Ɗum ko nder galle tan heewi waɗeede. Kono ko heddi ko fof kam ko dingiral waɗata. Ene ceerno, a jaaraama no feewi, machallah. En paamin kalɗa ni e gude ɓiɗɗooje en. Ne min keewi ɗum ko ɓiɓɓe takke tan. Eyi, paami ɗo no kalɗa ɗon maabugel ni, maabugel. Eyi, wallay kelmel ngondi ko e nder tarmo en paami ko fijirde dingiral. Kono noon ɗum ko heftinde e kelmel ndi. A jaaraama, Allah yo moƴƴere. Ceerno, a weltanaama no feewi, a weltanaama no feewi, machallah. Eyi, nduufel elle ko sippirde dow nduufdi, sippirde dow nduufdi. Eyi, woni leydi nduufdi, leydi tan pundundi. Elle de, min nanatno ɗum ɗo. E o tappu noon, elle ko tappu, woni wedda cabbi keeci. Kalji ɗo carondi won, kalti ñiɓoyo. Kono ɗen ɗon geɗe. Ɓittooji noon, kono mbiɗen ma to ɓiɓɓe tekke tan. Maɓungel ko noon woni ko en keɓtinen kam ko watara e ngullu. Watara e ngullu kam min ngannda. Ewa, kono ɗum to kam eɗen nanatno ɗum. Enen ceerno a weltanaama machallah, ɗum ɗon ne waɗi fayida no feewi. Enen namdal men holko woni baabtiima? Mbiɗen so tawi wa ardiima la, o wiyetee ko baabtiima. Holko woni baabtiima? A salminaama, a juuraama, caggal mbaɗa tampere deeƴ, machallah. E ko baabtiima ko eɗen nganndi helmere ɓaleejo. Helmere ɓaleejo, so tawii a waɗi heen golle no weli, no wiyee ɓawlude, ɓalwude, ɓalwude. Nde tawnoo eɗen nganndi helmere nde ko ɓaleejo. Wadde noon, ɓal ɓeydi eejo, woni ɓaleejo. Ayi. Kono won heen winndooɓe ɓawlude. Won winndooɓe ɓawlude, won winndooɓe ɓalwude. Wadde noon ko selli ko, ko foti wonde ngannduɗaa ko ɓalwude. Ko ɓalwude foti winndeede. Kono won heen winndooɓe ɓawlude. Ngardina alkulal waangal e on sahaa laawo heede caggal. Walla sahaa ɓe ngardina alkulal la e on sahaa ɓe wa o heede caggal mum. Woni ko wiyetee baabtiima. Kono ko selli ko, ko ɓalwude foti winndeede. Nde tawnoo ummii ko e helmere walla innde ɓaleejo. E ko heen ummii. Eyi, wono wiyata ɓaw, ɓe mbiya ɓaw, ɓe mbiya ɓal. Wadde noon ko selli ko, ko ɓalwude. Nde tawnoo gollinoowel ngel naatnaama heen, gollinoowel ngel ko la, ɗo ko wa, wonaa la. A salminaama, juuraama. Ene tera weltanaama, machallah. E mbele ɓalwa, ɓalwa ɗon wiyetee ko ɗaɗol junungol. Eyi, mbele ɗaɗol junungol ko so tawii muume ɗiɗi ɗi ndeggondirii tan, ɗo sakket ɗaɗol ngol, hay sinno wonaa wa, hay soko alkule goɗɗe, ina woni ɗaɗol junungol walla ko wa tan. Hay sinno alkule muume goɗɗe, so tawii wayi hono ndi ɗo mbaadi. Yeru jooni nde ɗo helmere e rewɗinde. E jooni mbele ɗaɗol ngol so woni rewɗa, ɗaɗol ngol wonata ko junungol, yo wona lombal, ɗa o ga wona gollinoowel, de wona maani gollal mumal. E namdal ɗimmal ko hedde tesko no moƴƴi, ɓalwa wiyetee ko ɗaɗol junungol, les muɗum wa wiyetee ko gollinoowel. E nder yeruuji woni toon ko ɓal ɓeydi wa ɓeydi ude. On jooni mbele so tawii eɗen ciɗɗo e silmaande o, ko ɓal o mbaɗeten bannge wona ɗaɗol, wa o mbaɗen bannge wona gollinoowel, u o wona ɗoon lombal, de o wona maande gollal mumal. Mbele ko hono noon walla en ƴettat ɓalwa mbaɗen bannge wona mbaɗen ɗum ɗaɗol, wona ɗaɗol junungol ngol? E ɗaɗol junungol ko ɗaɗol tan, ɗaɗol innde ɓeydi gollinoowel. Ɗaɗol junungol ko ɗaɗol innde ɓeydi gollinoowel. Gollinoowel noon no waawi wonde wa, no waawi wonde ɗa, no waawi wonde ngannduɗaa olin, no waawi wonde ja, no waawi wonde ɓa. Wadde noon gollinoowel daraaki e nder mbaadi ndi ɗoon. Wadde noon ko ɗiɗo mbaadiiji fof no waawi arde, no wiyetee ko gollinoowon. Wadde ɗe naatata ko e helmere innde, ɗe mbatta ɗum gollal. Ko ɗum tan. Eeyi. Wadde noon no fawaaki, wonaa helmere fof noon, wonaa helmere fof. Ɗo njaafa noon, wonaa alkulal fof. Wonaa alkulal fof. Kono noon ɗo, e on sahaa, so tawii wiyaama gollinoowel, paamen wonde haaletaako haala alkulal alaa. Haaletaako haala alkulal. Eeyi, nde tawnoo gollinoowel, hay so ngannduɗaa jogii ko mbaadi alkulal, kono wonaa alkulal, nde tawnoo jogiima helmere timmunde, wiyetee ko gollinoowel. Eeyi, wadde noon haaltaake haala alkulal. Ko wonaa ɗum ko gollinoowel, mbele kañum ne tonngaa tan ko ɗee ɗoo kelme tan naatata, no wiyetee, mi anndaa, alkule maa to mbiyen walla hijjande, naatata e helmere wona gollinoowel. Hono no ceekirɗe tonngiraa nii tan, e mbela ne jogii kañum ne tonngol muɗum tan. Woni ko ɗee ɗoo tan ngoni naatata e helmere wonta gollinoowel walla ko nanndi heen. Eeyi, Yaya Modou, a salminaama. E gollinoowel no tonngi, no tonngi, no tonngi, kañum ko wa, no waɗi ɓa, no waɗi ngannduɗaa ete ɗa, no waɗi olin, no waɗi ngannduɗaa ja, e ko goɗɗum. No tonngi, no tonngi, no tonngi tigi rigi. Kono wonaa no mbinoomi naane nii tan, hay so no ngannduɗaa ete woni heen ko jogii mbaadi alkule walla mbaadi kijjande, paamen wonde ɗum ɗoon natti wonde ko woni ko, natti wonde alkulal, natti wonde hijjande. Sabu jogiima mbaadi e on sahaa wiyetee ko gollinoowel. So tawii wiyaama gollinoowel noon, waɗde eɗen nganndi ko helmere timmunde, natti wonde alkulal tan ɓolal. Eeyi, waɗde noon ko mbaadi ndi. Eeyi, ko mbaadi ndi. Waɗde noon kañum no tonngi no ceekirɗe ni, no tonngi e no ceekirɗe ni. Eeyi, woni on puɗɗiɗen yiide ɗo ere. Woni mataw ko en njiyaani heen tan ko ba, walla ngannduɗaa ete, no wona ondir, wona, mi yejjiti, mi diwti hakkillam seeɗa, kono noon ina tonngi, ina tonngi, ina tonngi. Woni heen ko heddii tan mataw e ɗee ɗoo alkuɗe, ɗum ɗo ko njiiɗen ɗo ere, mataw ko ɗiɗi foti heddaade normalement. Eeyi. Eeyi, assalamu aleykum wa rahmatullah. Ceerno Mamadou Wane, a jaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. Kono ɗum ko min mi yiɗno artinde ɗo gollinoowel. Miɗo manki faamde gollinoowel. Holko woni gollinoowel? Sabu ɗo jooni njiɗa gollinoowel, arta ko wayde innde watta ɗum gollal. Eeyi, kono miɗo manki faamde ɗum de. Gollinoowel no mbiimaami ni, gollinto ko helmere innde. Innde ko mi yeru jooni ngannduɗaa so a wii wonde neɗɗo. Neɗɗo eɗen nganndi ko helmere innde. Waɗde noon so tawii a yiɗi waɗtude ɗum gollal mbiyata ko neɗɗidde. Waɗde noon neɗɗidde wiyetee. E ko mi jooni mbiya debbo, rewɗidde, ayi. Walla ngannduɗaa ete ɓaleejo, mbiya ɓawlude, walla ɓalwude, ayi. Firti ko ɗee ɗoo geɗe fof e on sahaa ngannduɗaa ete ko ma naatna heen ko wiyetee gollinoowel e on sahaa, e nde waawa wonde gollinoowel, nde waawa wonde helmere gollal. O woni won jooni ɓoccoonde. Ɓoccoonde mbiyata ko ɓoccolinde. Ɗoon o lin nan ɗoon. Ayi. Geɗe keewɗe nan no waɗi, alaa e sago ko wayi noon kelme tan baaɗe ɗo ille ni, walla kelme ille. E on sahaa, so tawii en naatni heen gollinoowel, e sikke alaa ittata helmere innde nde, watta ɗum gollal. Ko ɗum tan. Ɗum noon, ceerno, a weltanaama, machallah, waɗi fayida, weltiima heen sanne. E baatim ɗoon en manki faamno seeɗa. Holko woni baattaade nde, baattaade? Gollal ngal. Baatim ɗo gollal ngal ko firlita. Baattaade e gollal ngal ko holɗum? Mbeɗa so tawii ɗeen alkule ndeggondirii tan wiyetee ko baabtiima, walla jogii gollal baabtaade ngal ngannduɗen? Eeyi, waabtaade ko, waabtaade, baabtaade ko hettude caggal, waabtaade ko hettude caggal. Eeyi, mogginaade caggal woni ko wiyetee waabtaade. O waabtiima. Eeyi, o waabtiima caggal. Waɗde noon, waabtaade ko, baabtaade e waabtaade ko gootum. Eeyi, ko gootum. Wonen no mbiinomaami naane ni tan, aɗa anndi, Pulaar ne yaaji, Pulaar ne yaaji nde tawnoo ɓe mbiyata ko baabtiima. Ɓe, e on sahaa, ngannduɗaa, ete ƴettata ko alkulal waani, on sahaa kuutoroo ɗum helmere nga, walla ko nanndi heen. Wari, walla ngari, ayi, wari, ngari, comme no yeru koreeji meɗen Maasina ɓe, e on sahaa ɓe mbiyata wari, ɓe mbiyata ngari, ɓe keewi wiide ko wari. Wari firti ko ɓe ngari, ayi. Ɗum no waɗde ko lomlomtira ngonɗon, e on sahaa, helmere no wiyetee alkulal nga ngal, ɓe mbattuno alkulal wa. E kono baabtimi ko noon tan, waɗde wa ene wonta ba. Sabu so a ruttiima e nder ko mbiyata ngannduɗaa baylugol alkule puɗɗorɗe ɗen, ma faam ɗum ngannduɗaa ete ɗo wa wonti ba e ko nanndi heen. Waɗde ko ɗum noon tan, ko waabtaade, ko waabtaade gollal, waabtaade, waabtaade noon ko hettude caggal. Eeyi, keednoɗaa ko yeeso, e on sahaa kettira caggal, ɗum woni ko wiyetee o waabtiima. Waɗde ɗum ɗon tugnii tan ko ɗo e alkulal, e hakkunde alkulal wa e alkulal la, ɗo mbiyeten ngannduɗaa ete, o poɗɗen wiyde ngannduɗaa ete ɓalwude, mbiyen wonde ɓalwulude. Waɗde noon ɗo la o hetti caggal wa o. Eeyi, o firti ko baabtiima, o firti ko hetti, o waabtiima caggal la o ɗo. Sabu o fotnoo ko heedde yeeso, o hetti caggal. Kono haɗaani, haɗata, ngannduɗaa e helmere nde sellude. Na faamee tan. Kono noon so tawii artii to bannge cellugol tigi rigi normal ngol, ɗum ko foti wiyeede ko ɓalwude. Nde tawnoo ittaa ko e innde ɓaleejo. Eeyi, ittaa ko e helmere innde ɓaleejo. Eeyi, ɓaleejo, ɓalewol, ɓalewol, e kono fiti fottude ngannduɗaa ete waɗde ko la o tan foti ardaade. E on sahaa, waawa heede caggal. Kono won e sahaa ngannduɗaa ete won yimɓe ina mbinnda tan ngannduɗaa ete hono wa o yeeso, kettina la o caggal, mbiya wonde ɓawlude, ɓawlude. Ayi, ɓawlude ina laaɓti, ina deeƴi, kono noon to bannge cellingol ko ɓalwude foti wonde. Salminaama, juuraama. Ina ceerno, a weltanaama, machallah, en paami, en paami sanne. Eyi, wadde ko waangal tan e baangal mbayrondirɗon. Eyi, hanno kam faamde no ni, no winndorno ni baabtiima. E waabtaade kam eɗen nganndi. Yeru jooni, ridde ɗo neɗɗo tan, ridda ɗum, ridda ɗum haa ɓooya tan. A paamɗa ɗum tan, waabto ma. So waabtiima noon, paata ko caggal ma, aan no, so a reena a yawtat. En paami, e fawaade yeru mo ndokkuɗaa o. Inchallah, jaaraama. En noddi gandal ngal, nguurndam moƴƴin batten.